docteur Kaburu Dji ndiatene ko Idi Diallo Idi Diallo fini mi walima faari juli ni badda aljuma o ah yide ko wutama yude handa habbani cravate o hatide no hande hande waljuma e ti gadda yam juma mubarak juma mubarak salmini khalidou amadou ba salmini dalika mi salmini dahanya mi salmini dendangal bandirabe yewobe kalto mbay wonde hande wosa atigi idi hol ko puddoto den kabruji eyyi ko noon tigi ene jeeya hen ko ɓuuri mantinade hande duwan mo leydi Sénégal ɗum noon ɓe nangui ko wiyete billet noir woni kalis mo laaɓani ɗum noon walla nden kalis mo jeeyani ɗum noon ko diwan to Thiès hollitama noon to ɓetama e coppareji men CFA ma yetto e milliard uji jeeɗiɗi ɗum ɗon noon ɓe gandini ko yimɓe ɗiɗo powa hen junggo ene jogui ko wiyete 10 millions de dollars taw ko kalisaji ɗi laaɓani ɗum noon hollita ɗum ko groupement polyvalent mo recherche ɗum noon taw ko yimɓe dariɓe kala ko fati ƴewde ganduɗa hoorema yimɓe waɗoɓe golle ɗe ndewani lawol ɓen noon powa ko juuɗe ko toon to nokku biyeteɗo Thiès ɗum ɗon noon ene wayno ko communiqué mo ganduɗa hoorema ko communication mo ressource division de relations publiques ko kamɓe tigui taw mo duwan ko kamɓe garti gaam yaltinde oɗon kabaru sen kaali e goɗɗum kalten ko hooreji o leydi ndi hono président Bassirou Diomaye Diakhar Faye hande noon omo tawte e leydi Nigéria haani to Ghana ɗum noon holtam ko jillu mo ganduɗa hoorema balɗe ɗiɗi kanko mawɗo leydi ndi mo teske e caggal leydi ɗum noon fuddeto ko hanki hande e janggo ɗum noon ko hanki jafuɗon e janggo taw noon ko yowiti e jokkodiral hakkude leyɗele ɗi leyɗele ɗe ko wayno ko wiyete coopération bilatéral ɗum noon ko gueɗe kewɗe ma ƴette hen hakkude leyɗele ɗe kono noon holitama noon kanko président Bassirou Diomaye Faye ko jaɓɓugal mawgal o waɗa toon to Nigéria ha o duusa toon to ganduɗa hoorema to laamu galle laamorgo to taw ko jokkodiral makko e gardiɗo ndiɗo leydi hono Ahmed Tinou Bola Tinoubou ko kañum tigui arti ganduɗa hoorema gaam joɗade makko yewtude makko e yoga e golle en kettoto hen cimtol Oumar Ardo So. Caggal nde hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye immi ɗo hande subaka kam noon o heɓoyi toon to ganduɗa woni leydi Nigéria. Caggal o jippi e aéroport mo Nigéria noon ko délégation mawɗo jaɓɓi ɗum ɗon taw noon o immima ha o yeehi toon to palais de la République o yaadi e on délégation. Ko waktuji seeɗa o naati e on palais de la République e yaadude ɓe ɓe ganduɗa noon koɓe garde rouge. E ko ɓoyani omo ganduɗa noon woni président mo Nigéria yalti woni Mohamed Bola Tinoubou jaɓɓi omo ganduɗa noon woni Bassirou Diomaye Faye ɓe calmotiri noon taw ɓe dewi e ɗum ko ganduɗa woni tapis rouge omo ganduɗa woni président mo Nigéria waɗi présentation délégation mo ganduɗa noon ari tertade omo ganduɗa woni Bassirou Diomaye Faye haade ɓe nadde e palais de la République kami noon ɓe darima gaam ƴeftude photo kamen ɗiɗo noon ɓe mbaɗi audience ɓe jewtidi omo ganduɗa noon woni président mo leydi Nigéria woni Ahmed Bola Tinoubou kam noon ardi hande cede yawo caggal ɗum ɓe joddima e ɓeɓe ganduɗa noon koɓe jagorgon ɓe toon to leydi Nigéria noon taw noon ɓe kaali kala ko fati e coopération ha ɗum ko ganduɗa noon woni ɗum ko addi omo ganduɗa woni président Bassirou Diomaye Faye to leydi Nigéria kamen noon ɓe cifodiri gueɗe kewɗe e ɓeɓe ganduɗa noon gondoɓe jagorɓe jaade toon kam Bassirou Diomaye Faye noon kam signini on document wondude ha hande e président mo Nigéria Ahmed Bola Tinoubou. Caggal nde ɓe pari noon omo ganduɗa woni Ahmed Bola Tinoubou président mo Nigéria kam duusi omo ganduɗa noon woni président mo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye ha o natti e auto mum kam noon président Bassirou Diomaye Faye ma jokkodillu mum toon to leydi Ghana oɗo saaha noon mo toon fade no feewi. En kalan e ñalawma hanki o mo ganduɗa woni mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko caggal ndo bismiɗo ɓiɗɗo leydi France hono Jean-Luc Mélenchon kamɓe kadi ɓe mbaɗino ko wiyete jonde taw ko toon to université Cheikh Anta do Dakar ɗum noon holitam ko hunde nde ganduɗa hoorema kamɓe ɗiɗoɓe ɓe dañi haaldude toɓɓe kewɗe kono noon ko ɓuuri hen jojiru woni ko wonto e yoga e toɓɓe ɓeɓe pamodirani caggal ɗum ɗo noon holitam ko fati e banggue e gorkoti debbati ɗum noon woni hunde nde ganduɗa hoorema Ousmane Sonko e Jean-Luc Mélenchon ene wayno ɓe pamodirani e oɗon fannu saabu Sonko ko yiɗi ko e ko Jean-Luc Mélenchon yiɗi ko wona gotum ɗum ɗon noon woni toɓɓe ɗe ɓe pamodirani kono kam ko wona ɗum ko ɓe gaddi toɓɓe goɗɗe ko fati e banggue hande hol darde ɓisguli Afrique e faade leyɗele gonɗumen e hande e aduna o ɗum woni hen toɓɓere wonde ɓurde e jojjude koɓe jewti saabu Ousmane Sonko yiɗi hande ko ɓiɓɓe leydi Afrique ji mbawa tigui hande darnade koyemumen hande kala ko jiiɗi mbawa wadde ko wona ɗum ko arti kadi ha haalde kala ko fati eko kewanno ɗo leydi Sénégal saabu e wiide makko ɓeɓe ganduɗa ko woni leydi France ha hande ɓe kalani hen ko kewanno ɗo e leydi Sénégal hunde ndo yonnani hay saaha goto kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko
sen kali e goddum woni ko wiyete heblanare ko faati e juwam woni ndungu ngu dana ara non ko wiyete serde woni jonde ngandorma yowitinde e halde yoga e golle non wadama ton to diwan matam non ko daranade woni men ummanade ngandor horma darnudi goldon lawol woni l'accès à dande mayo non be gandini yidde mabbe ko hare so tawi ndungu ngu ari belen yoga e nokuji ene mbasa juhaade non sabu ene teska goldon lawol ko cadele kewre dañete so tawi ndungu ngu ari yamirore jagorde kalfinal ko faati e hande e golle do e leydi Senegal ko faati e bangi mahateje kangu tigi o yamiri be ganda woni agirude yebara hebloji timmudi mbawa daranade ko faati dido nokuji ko be mbi ko mayo to ko bangi sida dum non teska hen ko matam nawel waawnde haani e demman kan to bangi goddo woni dane mayo dum nor non jetta hen ko wayno hore fonde ngijilon dondu dum non be jeewi ganda horma ko ummanani dido nokkuuji mbele so tawi ndungu ngu ari benne mbasa juhaade ko faati e bangi e njuwam ko non jonde serde woni ko jooda ton to diwan matam e gardugol bo ganda taw ko gardido agirote sen kali ha hande e njoomeje de en kalan kanko modu jagordo Ousmane Sonko holiti ko hunde teskande do e leydi Senegal kono kam mabbe badi hen peje mabbe e pecciorde mbele hikka dum ne wasa hebde yoga e nokkuji sabu andini e ndungu ngu e nokkuji woni nokkuji e leydi ndi ene keba ene ngona e njuwam kono kanko Ousmane Sonko o haadan don tan o arti ngam holide gonga e so tawi ene teske hen ganarama waze gollal non taw ko hilifaabe ardinaabe kala ko faati e gollare ko dijje yolayru do e leydi ndi kanko non Ousmane Sonko o wi non ko ma golle mbare mbele hikka yimbe be moni kala ene wasa hande juhaade ko faati e don dijje e yolayru en kettoroma taw ko e micro Hamadi Ali Diallo ay taw yu bari ay o sahano ino teska toboji heewdi jipoto e leyde de dum non mi wawa hen ko heewi kono min non mi gomani est ce que ko dum woni vrai probleme mo anduda ko dum woni dije loyola yuri o Dakar mo wonden menen be anda ni be kagamas mi yiyan do tobo takudo dum no haale wallahi mi yiyan dum do de ele inondation a way nangude na dum don kono ko saabi dum fof wonde ko enen wasinedi wobbe e meden ha e laamu ngu be anduda wonde be horma ki gonka besnguli ni dum non fa narande fofo kala ko budget halado hen tan wade ka foti do wodde dum men wadi hen fottano temede jeedidi e sappo e jeedidi milliards ko pareje men sefa ngam gollude hen ouvrage di anda ko ngam wad ouvrage de assainissement 717 milliards ni non ko ma larte kadi e bar ko dum wadano hen ma larte honto dum nati e de balle aroje do dimengel non woni nanen ko minute hali ko wasenedi himbe wonde kala ko welima tan watta e leydi ndi kadi gasa do nde wonno kala tawdo nokku mo anda ndiyam no rewa hen wala nokku mo anda ndiyam no joodi hen ara maha hen yaadude dum non e helifaabe be anduda be yaade laamugo non ko lotissement rewdo lawol ko hakkunde domaine e urbanisme ha e kadas ko ben tajata dum si tay non ko rewan lawol descot fota dum larde non dana ciira dum non woni premiere darne anduda laamugo foti hen darade pawo kadi ko anduda ko e dow besnguri di wonda yidi ko mi watta ko yidde am tan mi jokkitata mi ala kami hodi gede wade non en acci wadu dum no fo hebi on tuma iwten bawo kadi wi en yo lamu ngum safru dum dum wata non wonirde ganden tan gede de made waylo dum non men jita hen kabore meden fof men wada hen ha yona kala ko anda no ino mahe harana nokku mo anda fota ka mahede ma men jitu pelital gam darude den golle kala ko way men hen tawde tan me rondo to dum bayni di tabakh fuñu amul kayit amuñu ko titre donc lol moy premier responsabilité état ak administration mu teggu ci nak li nga xamné ci population yi la sama bëgg bëgg lay top amu fu mu dëkk fiir mo ñu déssé il faut mu dëkk ko yowiti eden dijje yo layru préfet mo département mo Kërëma Saafara no Babacar Ndiaye kanko tigi o sa mo deñ hakilaaji besnguli di sabu andini ma peje kala mbade mbele ha ngam habade wala ben ngam falade de don cedele jogorde ari so tawi dungu ngu ari o sa han woni ko welani mu ko erade besnguli yo ngaccu ponoje wala ben yoga e gere de beddoto e kanaluji di woni ndiyam dam to ayitu fasata rewdo do en ketromo kanko préfet o taw ko yaande be micro Hamadi Ali Diallo nawet wi nga xamne mi ngi ñew population yi bañcé sonn bu fekké né amna inondation ndé eboré ko ndé min badi ngam kay haboté ko faati dijé yo layru don non min kébi do hen yewtudé min tongé ko ina tolno e tongodé e chapantati pawli ina jiya hen non jippogol kadi e yogay nokkoji dijjoji ha min ganda holko ko besungu ko be ngurtato nen
sabu odon gandi hitande kala bismu hon ngudo e keur masar e be ngura cedele mawde e ko faati dije yo layru te kadi lamngu inde ji anniyaji mawdi ngam kay habade dije yo layru ndu do e der keur masar nden non dum don ko min puti adde min jewon dum honno min bawe dum wadirde ha golle de esta yawde eta onon bo fewna te yidde mo kadi woni hay goto was dande cedele kono won ko min ji non dum welani amin sabu yoga yimbe kanal mo jidi pe jette be hen beddo balitaaji wala be hen beddo famuje wala sako ganduda ko dum don lamu wadi tonen be ngara be jette dum be dum naba dum don yobe gaccu dum moddani sabu leydi ne goto fewna ta dum ko yimbe fon dandata pewna leydi muen ni koy def ñu bako ndax am rew suñ ko bëggé défar faaw nak ñëpp ci ja e on tuma non kanko préfet ha hande mo ganda ma taw ko préfet mo Medina Malika kanko tigi o mo arta ngam holide o do saha ko erade be ganda taw ko autorité ji ne battat hen hagile ne feewi mbele besnguulidi hande ene mbaato wurde don cadel e don wurata gile e duubi duubi ko faati e bangé o don fannu taw ko didje e yolay rum non ha hande en kettot hen ganda ma taw ko reportage Mohamed Ali Diallo hande woni balle sappo e joyi e lewru me ko hande tigi kay be mbino mabbe o succio golidi diwlin maro kanyum e ko yadata henen min doni do non e der masse mbo tiaroy be kolliti non kambe kabaru o kam yottake mabbe nde wonno ko e radio ji di e teleji ben nanata dum ni waxo ne dañu wañu jogu dundu gi tay ñun waaw ñun commerçant en den nan ha joni minen julabe kam minen jodi minen be pali bandiraabe eden nyaafno element o dum non e ko on kabaru tigi ngastanden kabruji der leydi joni joni e nyaawnan kabruji tiagal leydi kabruji tiagal leydi e jahan ha tonto tiad non conseil constitutionnel o do sa ko kanyum wadi valider ngonorma ndidon jencudi ni o ngada woni Mohamed Idriss Déby danyino e election aji holitam o do sa ko kanko woni jottide jappere lamu leydi tonto tiad non holitam succès masara ha so tawin kanyum wadi do dabare mum ngam ko didon election aji mbasa wala mbi didon election aji duttine mbatte o do sa non en wayno dum kam a lataki ni sabu hande conseil constitutionnel wadi valider ndidon jencudi o mo ganda woni Mohamed Idriss Déby ko kanyum hande woni gardido lamu leydi tiad sen jegi ha tonto gandanda horma woni chinme en kal gandanda horma hande jillumo odo horejo leydi Russe hono Vladimir Poutine kanko non omo teske odo sa tonto leydi sinna non holitam goldo won lawol mako dido bol e chakki ti bol gandanda horma kanko ko mo yilo e dido leydi dum non holitam ko frontiere woni kirlo gondol hakunde Russe mo don holitam ko hunde gandanda hore mako kanko gardido leydi Russie omo odo sa omo teske tonno gudon jillu non ko jewde kala ko faati e gede teske tel odo sa hakunde deden leydel odo sa kanko Vladimir Poutine omo teske tonto leydi sin o yetti ton ko e subaka hande o mo wondon non so tawi o gayni kanko Vladimir Poutine mo rutto tonto e leydi makko non woni ko teska hande tonto e sin ko yetti e jabbugal on gardido leydi Russie bandirabe gasi kabruji di e jetti en jarni jarama idi Diallo e kabruji en jahadrizi garten jadene dahanya e rubrique société.